Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. En jii nde ɗo windande gasi fatiha gasi heddi ko mbaɗen refto fatiha on jii ni windirte hayde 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 gasi ayde a ñebbima ay ñobbone ne ay joni fofo heeƴi hen lawol gotol fo heeƴi hen lawol gotol nayi heeƴi hen lawol gotol to tampinanima loranima joni noon mbaɗani hen mbiya ko ba e siñiɗe e mimarak e alif e laam e ha saqiru ara ha tongu nunarak yanara ɗum ɗeɗo karfaje sappo bindirɗa bismillahirrahmanirrahimi oɗo del e oɗo ayna baaliɗo ko sappo e ɗiɗi ɗum ɗo so rendi kañum rokkuma wawde windude bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin haɗo arrahmanirrahim maliki yawmiddin ko hen keɓɗa keefo hay keefo e wowo woni maliki yawmiddin ɗo ayno mbiɗa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in on keɓɗa oɗo ta ayno mbiɗa ihdina sirata almustaqim keɓɗa ɗon ko sad
e ɗa e qaafo qaafo on ɗiɗi dow ko ñiwdirte kamɓe enen gamen wootere dow woni qaaf les woni faa kamɓe nen ko ɗiɗi dow woni qaaf wootere dow woni qaaf maɓɓe wadde no mbiɗa ihdina sirata al mustaqim keɓɗani ko sarir ɗa koygal qafara ayde nde mbiɗa sirata allazina keɓɗa ɗon zadel ay nde mbiɗa sirata allazina an'amta alayhim ko zadel ɓeydi hen nde mbiɗa gayril magdubi alayhim wala ddallin keɓɗa hen gayno oɗo ay gayno o kañum e da oɗo ay a famide keɓɗa hen gaynu e da gasi sa limi ɗum tan mataw ɓurani nogata goo ay ɗo ba mbiya goo sinara mbiya ɗiɗi mimarak tati alif nayi laamo joyi haawo jeegom haraɗo jeeɗiɗi haaɗo jeetati nunrakɗo mbiya jeenayi ɗo yaaɗo mbiya sappo ɗo delɗo sappo e goo ɗo aynuɗo sappo e ɗiɗi ngarna keef sappo e tati wow sappo e nayi taawo sappo e joyi soodo sappo e jeegom ɗaawo sappo e jeeɗiɗi qaafo sappo e jeetati zaawo sappo e jeenayi gayno nogas daado hawra nogas ay nogas e goo abajada loowiniɗomo e nder fatiha he gasi wadde holko woni ko ala fatiha ko fa oɗo e ja oɗo e oɗo shin e oɗo ha suunino oɗo e za koyngal e khatongu e zayyin gasi ɗeɗo jeeɗiɗi pep goni ngala e fatiha so yonti hen mbiya nogas e jeetati woni ko jangete e qur'ana o so heewi e arabo ɗo tan woni windande tongandema dendagal abajada ma mo jangunoɗa o artiɗo henne tongima ɗo henne a hollama ɗum e nder fatiha ko heddi ko oɗo fa e oɗo ja e oɗo sha e oɗo ha e oɗo ha ɗeɗo joyi aɗe mofti e nder falaq e naasi heddono tan ko za koyngal o e zeyyino sa yi ha yettima alam nashrah mata ɗon ana gaɗa zaharaka wisraka walla isa jusdatila zilzalaha oɗo ay o nan toon walla wayli kulli humazatin ay mon toon a faami ɗon ko heddi ko fof nani ɗo tan jangata mbawa tarde fatiha deftere ma nde gujjatande tawa ɗum toon sa wawi fatiha jiya cima goɗɗe ɗe enen mbeɓanma hankadi ɗum ɗo woni jangde sirru jangde ɗum waɗi seedanɓe moƴƴuɓe ɓe kala almudo fuɗɗotoɗo qur'ana fuɗɗore ba siñmurak ha fatiha o gasa ɓe keɓa hen nogas e goo har feere e nder simore wootere ɓe dewna hen naasi keɓa hen tati ɓe dewna hen fayi keɓa hen ɗiɗi joyi ngari heddo ɗiɗi za koyngal zayyin ɓe dewna noon aɓe jaha aɗa ɓeydo famde ha ɓe ƴettoyo aɗa nasara ɓe darnum ɗon ɓe hen on kala ko ha wayli kulten
haa waɗi ɗo kulli kaaro ɗon. Yo Allah wallu en nande famde. ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañiro janngon ɗigga. ɗum ɗo kadi ko ni wayi. On tonganama on ñabbanama, on tonganama on ñabbanama, ko tonga ñabba ko ñabbite janngon ɗigga. Noon jiɗɗo nadde hen numéro o nan ɗon 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa yawa sabo ngara kaala indema ettode ma yawa yiya nadde hen dontal diine jiɗɗa kaala janngoya sariya ma e darsuji korka so aroyi e daka so aroyi en kawri hen walla ko kabruji ɗe heɗade soɓe nangguite kabruji ɗi ngara kedda ne woodi nokkumu ne waɗete walla jiɗɗa ko janngude pular ne woodi nan toon ko alkole ɓurɗo e janngude kadi gaɗata ɗon an jiɗɗa a gaddata noon tan on jarama jokke golle min beltima jokkata golle beltinta gollotoɓe kongoya haale ko golle goni ɗo ko golle jawdi wona jooɗi jawdi wona golle tan haala ɓol ala ko golle jawdi wadde noon ɗon bisimillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. on fatiha haaɗi amin jeyaka hen amin ko duwa woni e fatiha ɗum ɗa ko ñagade ɗum ɗa ko moolade ɗum ɗa ko mawninde yettude e jarde. ɗum noon ko a yetti Allah a mawnima a jaarimo kadi a holli ka maccuɗo a holli ñagueteɗa so wona Allah kadi a ñaguimo lawol peewal a ñaguimo moolede e dandede on saaha mbiya amin yo Allah jabdu o kasi min kadi mbi amin yo Allah jabdu o